hande moda siyo bangali de haɓɓe Alhaji Dangote teri be Hajja Aisatu. Ayare hande moda siyo bangali de haɓɓe Alhaji Dangote teri be Hajja Aisatu. Bismillah inde Allah jamirawo amma tagdo funa birina jamirawo amma ilori tagi annabijo Muhammadu barka maɓɓe Allah mi tori a wallitama hande bo mi yimda seyo bangal jeyidena Alhaji Dangote bangi Hajja Aisha woɓɓe fere ɗo seyi woɓɓe fere ɗo suni woɓɓe fere ɗo seyi woɓɓe fere ɗo suni to Allah umri hunde wodamo haɗata hande bo o umri tegal maɗa be Aisha ɗum Allah umri goɗɗo foti o haɗana woɓɓe wi'ingal bangata Woɓɓe wi'ingal bangata e Dangote na a jaliɓe Dangote na a jaliɓe Dangote bangi Aisha Dangote bangi Aisha goɗɗo foti o darnana kai ɓe mbawata Ayaraye hande moda siyo bangali de haɓɓe Alhaji Dangote teri be Hajja Aisatu. Ayare hande moda siyo bangali de haɓɓe Alhaji Dangote teri be Hajja Aisatu. Alhaji Dangote a bangi debbo bottuɗo debbo woɗata pule nden bo o wodi mayyaba bana Hajja Aisatu sannu nasara rewɓe na kasama ko mbiya olu debbo ka sey Aisha yotti debbo ngarol bo Allah hokkimo Aisha mantumantima wakkatima on waɗi aɗo jogi dinama seydanu koko wattama sakko ɓalwa hoore kami wi woda ko wattamon joɗuɓe gorko ma santan woda ko wattamon Hajiya Aisha hande nyalade maɗa on mi wi awubba angoma Aisha on tappa selfie a sakkina do reso ka ɓillanama ka nawi ɗum fu mi wima waɗumo bichu ngate maɗa an mari ɓernde maɓɓe may fetta nde fetta fettita pas waylutu hokkuɓe ɓawo awubba angoma dey Ayaraye hande moda siyo bangali de haɓɓe Alhaji Dangote teri be Hajja Aisatu. Ayare hande moda siyo bangali de haɓɓe Alhaji Dangote teri be Hajja Aisatu. Nange kam ɓuri lewru jeygol ha anduɓe mala ango yide mon yaadi ha nawi halluɓe se o holla Aisha yide ngadu nawa halluɓe ngam yide jotta warti bako sambe dakkere woɓɓe fere bo wi'i yide weli ba jumri dey habdu ɓango giɗɗo maɗa ngol musta jumri dey yide ɗum hunde welde to a heɓi giɗɗo ma ango a jawmu sembe nden bo a wodi ɓernde mana ango Alhaji Dangote sabbugo miɗo sana Alhaji Dangote mi homnima sano gorko Hajja Aisha tedduɗo Alhaji Dangote i gorko Hajja Aisatu Alhaji Dangote isanno baba cede men Alhaji Dangote Dangote mi homnima Alhaji Dangote baba cede leydi Kamaru kayya Ayaraye hande moda siyo bangali de haɓɓe Alhaji Dangote teri be Hajja Aisatu. Ayare hande moda siyo bangali de haɓɓe Alhaji Dangote teri be Hajja Aisatu. Babaladde Dangote halama ɓuri sembe dey aɗon bana tapare moyjo foti luggama to wodi sata hoore bo fonda mi lara lekadi to fondi bo o tawan Allah ɗo wondi be mon ngam da aɗo jogi wakkati maɗa joyi to a ayni wakkati ma Allah bo aynete gorko Aisha to yata nden bo nda o pertuɗo to goɗɗo toyi maɗa se a yeccamo je m'en fous ko ɓe toyima Je m'en fous ko ɓe huɗima Je m'en fous ko ɓe laakima Je m'en fous ko ɗum wattama Je m'en fous tata faluɓe Je m'en fous Allah hokkima Je m'en fous joɗu jondema Je m'en fous ɓe giɗɗo ma Je m'en fous Hajja Aisatu Je m'en fous ko ɗum nawi ɓe Je m'en fous ko ka ɓilli ɓe Je m'en fous to Allah hokki goɗɗo foti haɗana Alhaji Dangote nyamu duniya ma baba Ayaraye hande moda siyo bangali de haɓɓe Alhaji Dangote teri be Hajja Aisatu.